Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Ene wayno no wiyeno ni waɗanoma noon, wiyanoma dental diine ñande 27 ene lawƴe ha laaɓa cer. On jii lawƴama ha laaɓi cer. Dental kabruji pular wiyanoma lawƴe ha laaɓa cer. On jii lawƴama ha laaɓi cer. Dental limto pular, dental limto arab wiyanoma ma lawƴe ha laaɓa. On saha noon lawƴama laaɓi. Lawƴirte noon ko ha ande wonɓe hen eɓe ngala hen. Nde wonno waɗa saha portaɓe keewa hen taw jomum ngala hen, sikke ene hen taw ngala hen, hebbina limore. Koso lawƴama ha laaɓi kam kala jiitaɗo arti ma ande o kam arti wona. Joni Allah walli en woodi artuɓe. On jiitan dental diine alhamdulillahi rabbil alamin on jii 82 jeeɗi garti. On jii ɗo henne ko kabaruji ɗi nani 94 garti. Ɗo ko dural limto pular ngal, ɗonne 23 garti. Ɗo ko dural limto arab 21 garti. Ɗo henne lawƴonoka dental diine TV ujunnaje 10 neɗɗo e 30 neɗɗo nan toon. Wadde en timmi konu wawu gollade. Heddi ko ene haale ene haalte ene ronka nanede. Nanama noon heddi ko jaaɓe. Nanama ko haalete ko jamma e ñalawma. Nanama heddi ko jaaɓe golle. Heddi ko jaaɓe o e golle o heddi. En mbiyama dental diine TV nani. Ɗum ɗo ko bangi hiidi. Fodde ujunnaje 10 neɗɗo e 30 neɗɗo naati ɗo ene janga. Ene cuuɗi nder toon, ene cikka punti en ɓe ganda e puntani en dey. Aɓen toon janga, aɓe mbawa, aɓe kolla oɗo numéro 77 906 14 81. Balle maɓɓe yo naati hen kono min donki nananede e jaɓanede e aranede. Kono noon ko Allah ko kam nam ɗon heddi ha joni wonno. Min mbawi ko haaldude e moɗon nafoore nde e fof ndendinde wona minen goto jeeyi. Eɗen gandi kam courant min jeeya, wifi o min jeeya, connexion o min jeeya. Ko momin daña ɗum noon golle garoje toon ɗe jetto on toon kadi wonano ko e guurte ɗe ene gasa. Janggo aset so Allah rokki en tawede eɗen ɓamto golle ɗe hankadi. Julde gasi, guurte gasi. Aset janggo haw kawro e 6e mois 2026 o eɗen ɓamta jangɗele men kala mo ganduɗa ene wonno e dental diine ko jiɗɗo jokkude ko wonno toon ko bisimilla ma. Ɓe kam garti anne majjiraɗo ngal o numéro o nani 77 906 14 81 ndewaɗo ngara ciftinamin kabramin ɗo gonnoɗa e galleji he mbatteɗa hen ko adi janggo. Wonande janggano e arabɓe e pularɓe ɓenne kadi yoɓe gandu udditi ko janggo ɓamtete. Wonande jiɗɗo hawrude ɓamtugol ngol bisimilla ma 77 906 14 81 ngara bindoɗa naata duɗal WhatsApp ma duɗal limto arab walla duɗal limto pular. Wonande ɓe jiyata pular ɓe, wonande ɓe jiyata alkul arab ɓe ko ɗo natirta. Ɓe hen noon ko kabruji pular nanguitaɗi, ko nanguita e kabruji ko ɗo lombete. Wonnoɓe hen ɓe ene gandi no wano. Majjiraɗo ngal artuɗo 77 906 14 81 a majjani ko wonno no wano. Ngara gadda gaddora on saha natta ndeeƴa so lewru maayi ko haalda ko mbaɗa ɗum wona
en jingi en balli ɗo kadi woni Dental Dina TV ujunnaje sappo neɗɗo capatati neɗɗan toon ko ni ngal wayata Dental Dina TV jahata ko YouTube ma yiɗe winda hen Dental Dina TV naata mbaɗa abonné kala ko janguinano ko ɓinni ko adi hande hayti hande non to mofti kala ko gollono hen gila 2016 ha hande fof ɗum to moftudema jaha toon gona toon ara witta gandal keɓa gandal annene ngara ƴetta jungo ma mbaɗa e poche ma jaltina hen mbawka ma mbaɗa ɗo 00221 ɗo 77 906 14 81 gandiɗa gonɗa koye wallodirde e walloɓe aɗa wallodira e jingonoɓe ma ha mbawa dañde hunde ko galle men golle men nden jingen poolen ɗum tan mbimi on wona politique jawdi mon ñamaka e dow mere ko gandal min tottata on ko golle min tottata on oɗon gandi kam ɗiɗo ujoji garotondi so pewna garata koma fewna ha fewa yetto on toon wona koma fewne ha fewa yetto on toon so fewnama ha fewi yettoma mbaɗa e portable ma tan ñifa connexion ma gona heɗade wona ballal ngal ballal nomin mbiyoni gara jingonon min hen mbawa dañi komin mbaɗi wadde an joguiɗo Wave walla an joguiɗo Orange Money 77 906 14 81 mbaɗa hen walla Western Union walla MoneyGram riya waɗi hen tan sa waddimi tan mamin kalne no ndewata mbaɗa hen ballal ma taw ko Allah paaniɗa hen Allah ne yiima ma totte ko ɓuuri ko mbaɗɗa hen ko Allah ɓuuri waɗanede seeɗa yoɓa seeɗa Allah ko seeɗa mbaɗata o yamma ha heewa wadde enen fof yo Allah yoɓe en moƴƴere wonde hen nde hokken cellal sembe kattanɗe bawɗe ardigue jaajƴo gurdam juurɗam battane moƴƴe ko ɗum wonno haalaka ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina janggo 6e mois 2026 eɗen ɓamta jangɗele men so Allah jaaɓi hawre aset janggo kala mo ganduɗa ene jeeyano hen majjirama dental ngal numéro o nanɗon 77 906 14 81 gara mildiroɗa natta janta e ñalawma janggo kawra e jangde jangga mbawa nafma yo Allah hokku nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam